kamɓe kisemo men salminiyamo ɓe inde mum e yettode mum kala ka tawlorɗon Allah ɓeydi jaam ka ɓe guureji mum ka ɓalɗe e ka jawle aray ko Souleymane Ba fokkintanani en kon fi gaynitagol suudu ndun Souleymane Ba alias Big Soul 224 aray ɗon andi mo waɗi cagnotte waɗi numéro wal Orange Money aray noon woodi monsieur Abdoullahi e miñammo waɗanɓe toon goto sima fi ko wawen dala sirde e waɗen hurgo gon kadi are men ɗen ari rondagol ɗiɗo naɓa are men ƴetti taw sappo eyi automoto on naati mo mari doole pani ɗum artanoya kadi e ɗiya sappo kadi are ɗum ko teddungal mon o fof wima ɓe dillu fino ɗum ɗo gasira kisan min hetta hoore amen tun non jooɗi are ko ɗum numéro on ɗo no ka hoore ɗuma ɗon kanko waɗade o waɗi kadi ɗuma waɗi kadi PayPal on tan min partage noon vidéo moƴƴa hay so noon on ittata son partage gasa woɓɓe go kañum heɓay courage waɗugo simanji ɗi woɓɓe no ɗa ɓe yiide 13 000 daroɗa ɗon soode ka garbatirɗa nan tawi ɓe sanjali de ɓe wuuri gurdam sasare laɓe ɗo Allah ko seede goɗɗo ɗon 13 000 wallay no o jogiya nden yummiraɓe no arte nduɗo suudu hetti hooremu ɓerne hetti ɓerne mum ɗen kadi aray nayi ben ko waɗani goɗɗo ɗo wallen goɗɗo jamais ka binde voilà ɓe bo ɓe salligade dana yara ni essence ɗam faala ɗon ko yeeyi ɗon ɓe anani kon awa waɗi ɗon waɗi 3 litres mi yaali mi hakkiriɗa woɓɓe ɗen garbatir dongora wangam ko jeru 13 000 fois 39 000 min no yo addam men on ari ko goɗɗo o ko sammi non so min waɗi ɗo 3 litres min yahay laabi min yahi tan ay 10 sac heddi ɗon min ara o ɓete 40 000 frais ɗono ɗiɗije ɗen ka ɗum 39 000
goɓɓe yettike la wo kaño to hunde o ngala wadde to e menen le men gaynandu suudu ideji yeygol ngol min yalti e mum gayni tete dalase ɓe ara ɓe wona ɗon woɓɓe noon wi pentira min mi tawaka e ɗum ɗon kadi kuuron no ɓurallam pentiro ayi ɓe sooda e peinture ji ɓe yoɓa peintiroɓe ɓe waɗa ɗuma yoɓe ar ɓe waɗana ɓe cour ɗum no ɓuri peinture no ɓuri peinture on few few 1000 francs mengete ɗum ko ɓeeɗo sina ɓurɓe ɓen ko 15 000 woni yeyde ko nane komi ari ɗo mi tawi ɓe yeeya goɗɗo 13 000 ɗum ninni yomin rewtu ɗo o yittinayi ko minen min yeeyi albarka goto bet yonino ko waɗa ɗum ɗo goto bet o hoy andi yimɓe ɓe sikka ko goɗɗo ɓe woni waɗande o hoy goɗɗo o Allah no suti doucement القبور fois 10 ɗum ko 500 kilo jaka ye namere ko gonga ma ɗum tawnata ɗum dombi wargal ni dey dombi jawi pellum dongora joni namere gonga ma nabata en to non moteur o ronki moteur wangal ronki ɗo on partage ata kono ka yennoɓe nene to ɓe yennay nene mo fi on partage on kadi waɗon keer ɗum ɗo ɓay ko wallugol o nenirawo ko fuɗɗano heeɓi duuɓi jellu 2022 2022 sare population no heewiri ɗo no darna yimɓe no darni wono hon o e força no ɗum ɗo ko golle men en fof ha golle am min ni ay min si miɗo mi heeɓi ɗo feere darnugo suudu goɗɗo yiyata ɗum ha ndu gayna darade a habbo goɗɗo no yi projet an darnugol jamais to waɗa doyi filtu faltunno hawji ngal ɗo yaari fadi ɗo yaari
Dombi. Dobbo amen kon waɗe commande joni mi embarkani goɗɗo Côte d'Ivoire 5 kilo waɗe commande ji mon ni soɗon dobbo kon dobbo labako ɗuma yon ari ɓe sodu porewal pora ɓe sodu commande ɓe ko sodan toon ɓe ɗo lekk yoloma yalama woɗinorima nan commande porewal dobbo 5 kilo 12 kilo 18 kilo 20 kilo joni goɗɗo soodi 18 kilo wal joni mi naɓorno ngal ka saare kas 340 000 joɗi ɓe laaɓe fokkutuɓe flawa ɓe kadi no fokkite Abidjan 5 e ɗiɗo nane mi adduno koye dongora jono mi tawi ɓeɗanoyde litre on 13 000 waɗe commande jimon ni ɓe commande ɗobbo ko sakno gay ɗo en famodiri e Souleymane en ɓe fuɗɗo dalasugol ngol ɓe lanni to ɗum noon kene en tañini min komi évalue no kon à peu près ko 18 iti kayon ma Souleymane mi windannomo fof mi darta e ɗon ay naala ton non min alaɗi nabude hoore sala taw ɓayru ɗon andi ɓayle ɗon min woni rewde awa ellala New York ɗon andi payle ɗen ɓe luttutuno en dow toon ɓe bonni ɗaaki on ɓe ƴetti yaafe ɓiɗo en direct yaafe ɓe ƴetti pine ɓuriyetiji ɗi payle waskoje ɗe luttutuno e bonni laake on ɓe ƴetti si tawi financement fi dala sugol ngol heeɓi ke ara min ƴetta e kawto moto ɗo men nafa otti goɗɗo o kuppima andumo o kipi ɗum gonno tigui kupan uddite bafangal Bassirure eyo ruttu famade ñande ko ɗum mi woli ɗo sogoloru gono falalan hay ñamude no wiide laawi ala no metti ɓe ni o tigui no way ɗo ko irta mi woli ɗum e vidéo ɗo mi commentaire ji goɗɗo no pasi tawi minen naɗo mi wuuri quoi lawol honno woni laaɓe si feƴƴi mosqué ɗo konto goudron woodi ɗo e Daka ɗo Gokkel ni puncum to e ɗuma annade koko saabi ɗum ɗa ɗuma on ɗo no ɗo ka Aïcha Aïcha tuyo
sabe ɗum on mbawɗo walla kañum ni ko bogoroje aɗay gonno mi kupiɓe ɗago hore mon hunno on ɓange ene saabi goto ala ɗon saabi al gotal na ɗum ɗo na ɗum ɗo ngal ala e ɗeɗo saabi magasin mon toon wayno min wata wallinden ɗo ga yaasi ɗo na ndiyam nde ala arde men nda riga tabul no